Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي يسر لنا الصيام والقيام. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على نعمائه، والشكر له على آلائه. عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله لا ينظر إلى أجسادكم ولا إلى صوركم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وإلى أعمالكم. فالقلب هو محل نظر الله من العبد، فإذا صلح صلح الجسد كله، وإذا فسد فسد الجسد كله، كما أخبر بذلك النبي المجتبى والرسول المصطفى، فقال صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. فالقلب عباد الله محل معرفة الله ومحبته وخشيته ورجائه، ومحل النية التي بها تصلح الأعمال وتقبل أو تبطل وترد، كما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم قوله: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, ko o mawɗo, ko o tedduɗo, ko kanko haani yetteede, kanko haani jarneede, kanko haani mawnineede, kanko haani reweede, ko kanko haani laɓɓineede. Ko e moƴƴereeji makko ɗin e yurmeende makko nden neweendeeji ɗin heɓotoo. En yettii mo, o waɗii en julɓe. En yettii mo, o tawnii en nduu lewru ɗoo. En yettii mo, o newnanii en waɗgol dewe heewuɗe, hoorugol, e naafugol, e zakkugol, e muutugol, e waɗugol moƴƴereeji heewuɗi. En yettii mo ko o bajjo ka asama, ko o bajjo ka leydi. Ko kanko tun woni taguɗo, ko kanko tun woni haanaaɗo reweede. En alaa Alla goo si wonaa kanko. Alaa reweteeɗo tawa si rewaama nafay si wonaa kanko, tawa si rewaaka kadi lorray si wonaa kanko. En yettii mo yettooreeji heewuɗi, yettooreeji mawɗi. Himo handi e yettoore nden fow. En seninii mo bimbi woo kiikiiɗe woo, hiɗen seedoo reweteeɗo alaa e goonga si wonaa kanko tun. Alaa mo o kafidi. Ko kanko tun woni Alla. Hiɗen seedoo wonde Nelaaɗo men on, Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, ko o giɗo Alla, ko o nelaaɗo Alla, ko o jiyaaɗo Alla. Ko Alla suɓii mo, suɓori mo giggol e ganndal. Wonaa kanko Muhammadu rewetee dey, kono ko o ɗofteteeɗo, ko o yiɗeteeɗo, ko iwtirteeɗo ɓaawo makko, ko o ñentinteeɗo, ko o ñemmbeteeɗo. Kala dewal waɗaangal tawi ngal hawrondira e no kanko Nelaaɗo o waɗirnoo non, ngal dewal ɗon ngal jaɓataake ka Alla. Hiɗen seedoo wonde Nelaaɗo yottinno nelal ko Alla nelnoo mo kon. O janfaaki, o ɗuytaali, o bonnaali. Ko waɗi ko o moƴƴo, ko o nunɗuɗo, ko o hoolaaɗo, ko o yurmeteeɗo on, ko o yiɗuɗo en. Hiɗen toroo Alla yo Alla juulu e o Nelaaɗo meɗen, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, yo juulu e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, rewi Allah no ɓe rewirayno Allah non, Allah taw hara koye ɓen tawaɗen. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, jiyaaɓe Allah, hulen Allah toowuɗo o. Hulgol Allah ngol ko ɗaɓɓutugol ko welata Allah kon waɗa, eto annda woɗaaji Allah ɗin, ko Allah haɗi kon rento. Wowtina wonkii mun kin dewe Allah ɗen, e suumayee wo, e juldaandu wo, e sabbordu donki wo, e lebbi ɗin fow, fewndo wo fewndo, e nokku wo nokku. Kala ka on tigi woni, yo anndu Allah no anndi fii makko ɗon. Kala lewru, yo anndu Allah no yiɗi reweede e ndun lewru ɗon kadi. Hulen Allah toowuɗo o, wota en rewir mo si wonaa no o yamiri en yo en rewir mo non. Annden Allah subhanahu wa ta'ala ndaarataa ɓalli men ɗin. Wonaa ɓalli men ɗin o humpaa. Wonaa ŋari men kin o humpaa. Wonaa jalbeendi men ɗin o humpaa. Wonaa tiiɗugol men ngol o humpaa. Wonaa fotugol tagudi men ɗin o humpaa. Wonaa ɗum o ndaarata few. Kanko ko honɗum o ndaarata? Kanko ko o ndaarata ko ɓerɗe ɗen e golleeji ɗin. Ko honɗum woni ka ɓerɗe meɗen? Ko honɗum soomuɗen ton? Ko en yiɗaa yimɓe ɓen annda. Ko ɗum Allah kanko o humpaa. Ko ɗum ɗon o yi'ata. Ko ɗum o ndaarata. Ko ɗum o kontata. Ko ɗum o taskoto. Ko e ɗum kadi o yoɓata. O ndaara non golle ɗen. Allah subhanahu wa ta'ala, hakkitande makko alaa e ko goɗɗo fotata darnde, maa ko o jogotoo ŋari, maa ko o rawnata, maa ko o rawnata ñiiƴe, maa ko o ɓoorta sukundu. Ɗum naa haaju Allah. Ko waɗi ko Allah tagi ɗum. Ko labaa kon fow ko Allah tagi. Kala ko mari ŋari, ko Allah okki ɗum ŋari mun kin. Allah, ko o ndaarata ko ko o laɓɓinanaa kon e dewe, tawa ɗum ɗoo ko waɗiraa ko fii makko kanko tun. Awa ɗum non, si ko nii wayi, Allah ko ɓernde nden o ndaarata, ko ɗum o taskotoo, ko ɗum o ɗon woni haaju makko, haray annden ɓernde nden no hitti moƴƴi non. Si woni ko ɗon Allah ndaarata, haray no hitti. Ko ɗum waɗi, si ɓernde nden moƴƴi, ɓanndu luttundu ndun fof ko moƴƴay. Si ɓernde nden boni, hay huunde ko moƴƴata neɗɗo on alaa hannde kadi. Neeɓi ko wowlaa, ko ɓernde nden laamii tere ɗen. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o ɓanngini ɗum, o maakani en ɗum, fii yo en anndu ɗee ɓerɗe meɗen, fii majje fanɗaa. Ko ɗee woni moteur on, ko ɗee woni direction on, ko ɗee woni faaruuji ɗin, ko ɗee woni fii men fow. Si ɓernde nden moƴƴi, ko lutti kon fow moƴƴay. Sabu ko kayre commandi, ko kayre woni cerveau on, kayre woni directeur nden. Nelaaɗo maaki fii ɓanngingol ɗum ɗoo, o maaki, hey, no e nder ɓanndu ndu huyre, huyre teewu, no ka nder ɓanndu. Si nden huyre teewu moƴƴi, ɓanndu ndun fow moƴƴay. Si nden huyre ɗon boni, ɓanndu ndun fow haray boni. O maaki nden huyre ɗon non, ko nden woni ɓernde nden. Ɓernde nden, ko nde woni fii fow. Fii honɗum? Anndugol Allah ngol, Allah no woodi, Allah no mawni, Allah no okka, Allah no yurme, Allah no letta. Anndugol ɗum ko honto woni? Wonaa ka koyɗe woni, wonaa ka juuɗe, wonaa ka cukuli, wonaa ka peɗaali, wonaa ka reedu. Ka ɓernde ɗum woni. Ko ɓernde nden, ko ɗon anndugol ngol wonde Allah no woodi, e sifaaji makko ɗin, e manngu makko ngun, ko ɗon woni. Hulgol Allah, e yiɗugol Allah, e jortorgol Allah, e yowitagol e Allah, e hoolorgol Allah, tanƴinagol yurmeende Allah, hulugol lette Allah, ɗum ɗoo fof ko honto woni e neɗɗo on? Kaka ɓernde makko. Ɗum waɗi nde ɓernde ɗoo, hinde haanaa wattaneede yila, hinde haanaa darteede. Nde no nawna, nde no ronkita, nde no sella, nde no hecciɗa, nde no ñola. Nde ɓernde ɗoo, annuyeeji ɗin ko ɗoo woni. Ko ɗoo woni miran mum ka annuyeeji ɗin wonata ɗon. Ɗin annuyeeji Ko ɗin watta haa golle moƴƴa ɗe jaɓee ka Allah. Maa ɗum ɗe bona, Allah rutta ɗe inna mi jaɓataa. Golle ɗen no wona hara hiɗe, ko feeñi kon hiɗe moƴƴi, hiɗe labaa. No nanndi e ko wi'aa yo waɗe kon, no waɗiraa, no wi'iraa yo waɗire non. Tawa mo anndaa ko woni ka nder ɓernde waɗɗo on. So o yii golle ɗen, o innay, "Wallahi, kaho oo ɗoo, emba oo no kelɗi, emba oo waɗi ko haani waɗude." Ko ɗum waɗi, ñannde goo, sahaabaajo jaambaaruujo, suusɗo reedu, wawɗo gere, o ukkii ka gere, himo wara, himo soppa, himo taƴita, himo yuwa, himo liɓa. Yimɓe ɓe ndaari no ɓe inni, "Oo ɗoo, aljanna on waɗɗanike oo ɗoo. Mo waɗi sifa ɗee ɗoo golle." Hop. Goɗɗo wattaa sifa ɗee ɗoo golle, Allah naada mo yiite. Laaɗo maaki, hay wowlon goɗɗum goo haranaa ɗum. Hiɗon anndi ko woni ka ɓernde makko? Awa o ko e yimɓe yiite jeyaa. Ndaare mo ka battane makko. Yahoyi haa o wartoyi. Ɓay o barminaama, o tampi, o rukike, o tilfike, o inni, "Acci mi wartoyandi mi fowto." O bonni ɗo. O warti, wartiiɗo ko ka yiite. Idan, golle no feeña ko woni yaasi kon, sa yii ɗe inna, "Alhamdulillahi, awa, sifa ɗum ɗo alaa." Kono tawa nder ton, annuye on tawa moƴƴa. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallama, o maakani en, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Neɗɗo on, golleeji makko ɗin ko taskorte ƴette, ma ronke ƴetteede, ko embere annuye makko on. Kono annuye on moƴƴiri wo, ko non golle ɗen jaɓiraa. Hay si ko golle seeɗa, si annuye on moƴƴi, ɗen ɗe perdataa, Allah yawataa, Allah añataa. Si tawii laɓɓinaama hara ko fii makko waɗanaa, waɗiraama kadi no o yiɗi yo waɗire non. عباد الله، إن من أسباب فساد القلوب وقسوة أدائها الإعراض عن كتاب الله تعالى والانصراف عن شريعته، وعلى رأسها ترك الصلاة. قال الله جل وعلا: "اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون." ومن أسباب قسوة القلوب الجلساء السوء والحسد واستعجال الخيرات من مقادير العبد. لذا منهم من يتسرع إلى الكهان والسحرة والمشعوذين فيزينون لهم الحياة أو يقبحونها، فيصبح العبد قاسي القلب لتأخر الخيرات أو لسوءها. كما أن من أسباب قسوة القلوب تعاطي المخدرات والمسكرات ومشاهدة أفلام مجرمة. عباد الله، إن ربكم جل وعلا ذم في كتابه العزيز قسوة القلب لأنه رأس الأخلاق السيئة كلها. فقسم القلوب إلى أنواع من حيث القساوة، فقال جل في علاه: "ثم قست قلوبهم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله." Musidɓe julɓe tedduɓe, jiyaaɓe Allah moƴƴuɓe, annden no jeyaa e sabuuji ko watta haa ɓernde nden yoora, ɓerɗe ɗen bona, ɓernde no bona few, no nawna, nawnaande nden bonna ɓernde nden few. Bonugol ɓernde nden ko tawa kulol Allah alaa nder ton. Jortagol yurmeende Allah alaa nder ton. Yurmingol tagoore nden alaa nder ton. Moƴƴere, ɓernde nden miijataako fii moƴƴere. Ɓernde nden ko taƴaali tun miijotoo, ko boneeji tun. Ko warugol, e barmingol, e jattugol, e tooñugol, e haɓugol, e haasagol, e konnagol. Ko ɗum tun woni ka ɓernde hinde heewi tew. Ndee ɗoo ɓernde heɓi cancer, nde heɓi Ebola, nde heɓi palu chronique. Ndee ɗoo ɓernde boni. Sabuuji waɗooji haa nde ɓernde bona no ɗuuɗi. No jeyaa ɗin sabuuji pottitagol deftere Allah nden, ɗuuroo nde. Alqur'aana on, tawa hakkitande mum alaa e Alqur'aana. Wonaa janngugol ngol, wonaa taskagol, wonaa waajitorgol, wonaa gollitirgol. Alqur'aana no to, kanko himo to. Wallahi, summa wallahi, man aasha bi gayri alqur'an, sayaqsu qalbuhu. Wallahi, mo wuuri hara na Alqur'aana wuurdi e mum few. Hakkitande makko alaa e Alqur'aana ko yamirta. Hakkitande makko alaa ko Alqur'aana haɗata. Alqur'aana no jokki haaju mum, kanko mo jokki haaju makko. Wallahi, mo wuuri ni ni, ɓernde makko nde yooray. Ɓernde makko nde bonay. Ko waɗi Alqur'aana? Ko Alqur'aana woni ko yarnata ɓerɗe ɗen. Alqur'aana hejjindinta ɓerɗe ɗen. Ko Alqur'aan lootata ɓerɗe ɗen, itta kala konnaagu e haasidaaku e ngayngu e ko boni kon fof ka ɓerɗe. Si tawii noon ɗum alaa, ɓay ɓernde kam bee nde miijoo, bee nde eɓɓana joom mayre goɗɗum, bee nde holla waɗu ɗum ɗo, wi'u ɗum ɗo, accu ɗum ɗo, bee ɗum waɗa. Si tawii Alqur'aana alaa toon, ndee ɗoo ɓernde nde yooray. Ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala himo yamiri en yo en jogito deftere Allah nden. No jeyaa e ko deftere Allah nden woni e yamirde, fii ko wurlita ɓernde, pottina neɗɗo on e ko boni, ɓanna mo e ko moƴƴi, juulugol ngol. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallama, o maaki, wonɗo e juulude, no gundondirde e Allah. Jiyaaɗo Allah on ka ɓuri ɓattaade Allah ɗon ko fewndo ka o sujji ɗon. Mo hakkitaaka e Alqur'aan, o heewataa juulugol. So o juuli, julde nden feewataa, nde moƴƴataa. Allah wi'i ka deftere makko, an Nelaaɗo, janngu ko yamiraɗaa ko wahyaa e maa ko, nde deftere janngu nde, jannginde yimɓe ɓen. En anndi ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen fof, ko janngude Alqur'aan haa waawi, yilti kadi no jannginde yimɓe ɓen kadi, no gollitirde, no noddude yimɓe ɓen e yo gollitire. Oɗo ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen fof. Allah wi'i Nelaaɗo janngu nde deftere. Ñinnu julde nden, darnu julde nden. Anndu julde nden, nde haɗay ko boni kon. Nde haɗay ko inñini. Jantagol innde Allah, mawnina Allah, anndita Allah, hula Allah, ko ɗum ɗo ɓuri mawnude. Allah no anndi denndaangal ko wonɗen e gerde ko. Kala ko wonɗen e huuwde, e ko wonɗen e wowlude, himo anndi fii mum. No jeyaa e sabuuji kadi waɗooji haa ɓernde nden nde bona, nde yoora, jooɗodiiɓe bonɓe, teeɓondirgol e yimɓe bonɓe, wondugol e yimɓe bonɓe, hara ko ɓen woni immode e jooɗode e on tigi. Ko neɗɗo moƴƴi woo, ko neɗɗo moƴƴi. Si tawii ɓe o wondi ɓen, entourage makko on, groupe makko on, immode e jooɗode e makko on, si tawii ɓen ko bonɓe, habbo mo. Moƴƴere makko nden ko seeɗa ni, nde yoosay jooni. Ko waɗi bonnugol moƴƴuɗo, ko ɗum ɓuri welde fii edi moƴƴingol bonɗo. Jikkuuji ko raaɓindiray ɗum. Ko ɗum waɗi, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no yamiri en yo en suɓo ko homɓe wondeten. O maakani en wondiɗɗo moƴƴo no wa'i wa si a yahi ka yeeyoowo angiri, yeeyoowo parfum. Imma sooda juuɗe makko, maa ɗum o okkore, maa o uddita gokkun kun uure. Wondiɗɗo bonɗo no wa'i wa yahugol jooɗo takko bahilloojo on, ko imma yiite ngen sunne, maa curki kin tampine, maa conci maa ɗin fof luuɓa. Haray wondugol e yimɓe bonɓe ɓen waɗay haa ɓernde yoora. Si tawii an ɓe wonduɗaa ɓen fof, ko nanataa hiɓe wowla ko huɗugol e yennugol e wowlugol piiji ñidduɗi, piiji kaanuɗi, taw yurmeende Alla nden fof tottaako mo fof. Si tawii a wondataa yimɓe haanaa hiɓe jantoo innde Alla, hiɓe juula e Nelaaɗo, hiɓe jannga Alqur'aana, hiɓe wowla hadiis, hiɓe wowla masala fiqhiyya, haaji maɓɓe fof ko wowlaangol o ko subhaanallaahi tun wi'ataa. Ko honno ɓernde hecciɗirta ɗon? Ɓernde hecciɗataa. No jeyaa e ko watta haa ɓernde yoora, ɓernde bona, si ngañaneendi yollike ka ɓernde. Tawi si a yii yimɓe no heɓi moƴƴereeji, hara ɓernde maa nden no uddi, no mette, a yiɗa, sago maa naa goɗɗo heɓu hay huunde. Sago maa fof ko yaa heɓu an, si a heɓataa yo bonu, hay gooto ta heɓu. E hawtirgol moƴƴereeji ɗin, keerana ɗo e ñalaande kaari, bee mi heɓa huunde kaari. Min gila huunde kaari mi torike, mi heɓaali, mi anndaa min ko mi waɗi Allah, min mi anndaa ko honno ɗum woni, mi anndaa no ɗum woni, kaari en kan no mari, ɓee kan no waɗi, ɓee kan heɓi ɗum ɗo. So on tigi hawjanii moƴƴereeji ɗin, so o reenaaki, o bonnay miijo makko ngon. O bonnay ñaawooje ɗen kadi. Allah subhanahu wa ta'ala mo eɓɓi piiji ɗin fof. A heɓay huunde kadi, kono na hannde, ko janngo. So a haɓɓitike ko hannde heɓata, a yanngoto haa ronka. Hawtirgol moƴƴereeji ɗin, ko ɗum watta haa woɓɓe ɓen, ɓe doga, ɓe inna, ɓe yewka ɓe karamokooɓe baatiniiɓe. Ɓay satti, mi yaari ɗo marsaali, mi okki place nokku kaari, kun ɗon kadi kun fermi, ñamaale ƴawi lan, ɓeyngu an kadi seeri, ɗum ɗo kadi waɗi, ɗi albalawji ɗuuɗi, accu mi yaha ka ceerno kaari, mi ndaara ɓen ɗon kadi si tawi ɓe torantaako lan Allah, maa si ɓe waɗantaa lan kamɓe ɗi ɓe waawi ɗum. Hiɓe jogii kun fayakun. Si on tigi yahi ka ɓen ɗon, ɓen ɗon kadi no jooɗi no habbi. Ka jogino annde, ɓe ɓeydante annde haa ɓe hulɓine haa beru kun kun marnoɗaa, ɓe itta kun e juuɗe ma. Ɓe ɓeyda ma hulɓinde, hee, an ko o ko honɗum joma? Goɗɗo no ton, e siɓɓe ma ɓen no ton, goɗɗo ɓaleejo, tekkanooroljo, waɗo ni, waɗo ni. Ko information ji mo anndi. E on ko men baaba gooto. Hee, on o jooɗaaki fii ma. Fayda o hippiima koy. O hulɓina haa, a jooni noon ko honno mi watta? Ara ko honno karamo koye wallirton mi? Ay na, si tawi en, sen laaɓondiri, haray na ko metti fii. Menen ɗum na hannde men fuɗɗi régulde si waɗi problème ji. Imma ɓe kaannana on tigi ngurndan ɗan, fayda ɓe taƴina on tigi ko moƴƴereeji ɗi, ma ɓe curana on tigi piiji ɗi tawata Allah, si Allah hoddira on tigi heɓa tan. No jeyaa e ko watta haa ɓernde nden yoora, ñaamugol ko ñaami woo, ñaamugol piiji harmuɗi, doroogo, beere, fiimugol cigarette. Piiji harmuɗi ɗin, si on tigi waɗii ɗi, Allah lettiray on tigi ɓernde nden nde ɓawla, nde udda. Nelaaɗo maaki, si neɗɗo waɗi bakkaatu, o tuubaali on bakkaatu, toɓɓum ɓalehum wonay ka ɓernde makko. Kum ɓawla ɗon, hari ɓernde no rawni pen, kum ɓawla. So wattoyi goɗɗo goo, o tuubaali, o ɗa monta, toɓɓum ɓalehum kadi toɓɓe takko ɗon. Kala ka bakkaatu ko waɗi, toɓɓum no toɓɓeede ɗon. Haa Nelaaɗo maaki, si bakkaatuuji ɗin ɗuuɗoyi, toɓɓe ɗen ɗuuɗi, ɗe yiitida, fof ɓawla kir. Nelaaɗo maaki, nde ɓernde ɗo no wayi wano korun hippaaku. Korun hippaaku, ko watta ndiyam. Kala ko waɗɗa ko yaasi, yanoyee. Kal kuusi mu jakkisan. No wayi wano korun hippaaku. Ɓernde, ko si tawi korun kun ajjintinnaama. Ko ɗum si goɗɗum tumbe nder ton duumo. Sinaa ɗum, haray ko hibbay ɗum. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamdu. Allah subhanahu wa ta'ala e moƴƴere makko nden ka deftere makko, fii anndingol en wonde ɓerɗe ɗen no jogii alhaaliiji, o senndi ɓerɗe ɗen, o waɗi ɗe pecce pecce. Ko boni kon kadi no ɓurdi. O waɗi ɓerɗe goo, ko ɓerɗe laaɓuɗe, ɓerɗe moƴƴe. Yurme no heewi toon tew. Kala ko ɓe yii ko yurmi, ɓe yurminay haa ɓe etoo no ɗum iwra. Si ko ɓe mari feere. Si tawii naa ko ɓe mari feere ittugol, ɓe du'oo, yo Allah ittu oo lorra ɗoo, yo Allah yurmin oo ɗoo. Hara ɓernde no yurme. Kala ka on tigi yii goɗɗo no tooña, hara mo maafi mo faalaa e tooñe ɗen iwa e hoore on ɗon. Kala ka o yii goɗɗo no waasi, goɗɗo no tampi, goɗɗo no nawni, goɗɗo no ɓitti, hara no aanni mo, no maafini mo haa ka ɓernde. Ɗen ɓerɗe no tof. Ɓerɗe goo ɗe yoori. Hakkitande mum alaa, fii ko goɗɗo tampata, ko goɗɗo tooñete, ko goɗɗo lettoto, ko goɗɗo nawnata, ko goɗɗo waasata. Hakkitande mum alaa kadi. O wi'i, ɓee ɗoo banu Israa'iil, ɓaawo Allah waajike ɓe, Muusaa gerdi e maɓɓe haa ɓe hollaama piiji ɗin fow, ɓe wi'i ɓe sali. Allah wi'i, "Summa qasat qulubuhum, summa qasat qulubukum min ba'di dhalik." Ɓerɗe mon ɗen ɗe yoori non hannde kadi. Ɓerɗe wayi wano kaaƴe, o wi'i, "Wuri sinda kaaƴe ɗen." Sabu no woodi kaaƴe goo, a yi'ay ndiyan no yalta nder ton. No woodi kaaƴe goo, ko wiyetee pelle goo no irto, tremblement de terre no waɗa, ko kulol Allah goɗɗum. Pelle ɗen hul Allah, ko ɗum ɗe woni e lancitaade ɗo, ɗe woni e seekanaade. Kono ɓernde nden, si tawi nde yoori, haray no hulɓini. No jeyaa e ko watta haa ɓerɗe ɗen ɗe yoora, ɗe bona, ndaarugol piiji harmuɗi, ndaarugol filmuji harmuɗi, tenjingol piiji ɗi haanaa tenjinde, piiji harmuɗi. Ɗum waɗay haa ɓernde yoora, tawa yurmeende alaa ton. Ndaarugol filmuji, oɗa no wara oɗa, o no fella oɗa, o no yuwa oɗa, o no banto oɗa, o no liɓa oɗa, piiji crimeji tun. Wowti ɗum. Man jalasa janasa. Si neɗɗo wowti huunde, hara nde janɗa e makko hannde kadi. Ko ɗum waɗi jooni, hari ɓaawo ɗo, si fure waalike, haray fof, yimɓe fof no muga. Haray miri no woodi, winnama kaari maayi, haray fof no aani. Aya jooni yimɓe no yawta fureeji. Hakkitande mum alaa. Honno waɗi ɗum? Ko ndaarugol ɗum ka filmuji haa wowtino jooni woni naturel. Ko neɗɗo heewi ndaarugol wo, fayda haray mirin alnaa mo hannde kadi, o maapaaki. Ɓernde no haani hara yurmeen no nder ton, hara giggol no nder ton, hara na sattere e mettere fii e woɗɗitagol yimɓe ɓen, e addugol ñeddondire tun e luure. Na ɗum woni ko haani wongol ka ɓernde. En torki Allah, yo Allah waɗu ɓerɗe men ɗen hara ko ɓerɗe moƴƴuɗe, senndindireeɗe goonga e fenaande, heewuɗe yurmeende, heewuɗe gomɗingol Allah, heewuɗe yiɗugol Allah, heewuɗe jortorgol Allah, heewuɗe yongitagol e Allah. Yo Allah hebbinto yurmeende mum nden e moƴƴere mum nden. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اختاره على الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منواله واتبع سنته إلى يوم الدين. عباد الله، الإسلام دين رحمة وألفة ومحبة واتحاد في الكلمة بين الناس عامة، وخاصة بين المسلم وأخيه المسلم، فليس دين عنف وشقاق وخلاف بين الناس، أو بين المسلم وأخيه، فالمسلم أخو المسلم، فالمسلم لا يظلم الناس ولا يحقرهم، بل يؤثرهم على نفسه ويحترمهم كما يحب أن يحترم. قال صلى الله عليه وسلم: المسلم من احترم نفسه واحترم أخاه المسلم. هكذا قالوا، لا أدري هل هو حديث صحيح. ويقول أيضا: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتواصلهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala ka fuɗɗoode, ka hakkunde, ka timmoode, ka hawa makko, emba ko o mawɗo, emba ko o tedduɗo, emba ko o bajjo, emba ko o dokko, emba ko o yurmeteeɗo. En yettii mo e neemaaji makko ɗin, e moƴƴereeji makko ɗin, e teddungal makko ngal, e yurmeende makko nden. En yettii mo, yo en torike mo yo jaɓan en ko wonɗen e rewde kon, ko wonɗen mo e yettude kon, ko kanko haani reweede, kanko haani yetteede, kanko haani jarneede. Eɗen toroo mo, eɗen seedo wonde ko o gooto, ko o bajjo, ko kanko tagi, ko kanko arsiki, kanko wurnata, kanko warata. Eɗen toroo mo yo juul e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo e meɗen sabu yurmeende, moƴƴo, suɓaaɗo, suutaa e nder tagoore nden. Yen seedo ko o nulaaɗo Allah, ko o jiyaaɗo Allah, ko o moƴƴo, kanko ɓuri moƴƴude tagoore nden fow. Yo Allah juulu e makko, juula e sahaabaaɓe ɓen, juula e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, woni e laawol ngol ɓe wonnoo e mun ngol. Allah tawata kandiɗo ɗo jokkuɗen. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, musiɓɓe Lislaam, annden diina Lislaam ko diina yurmeende, ko diina woowondiral, ko diina yiɗindirgol, ko diina wonugol konngol gootol, wona e ley yamiroore annduɓe ɓen, gasayɓe yamirde ɓen. Diina ka tawata hay mummunte, diina kan newnaa yaa leppu, newnaa yaa tooñu, newnaa yaa tampin, newnaa yaa lorru. Bal hay leɗɗe ɗen ɗe Allah tagi ɗen, si tawi a jogaaki haaju e mum, Lislaam newnaa yaa soppu ngal tun, fii tun yaa ittu ngal ɗon. Diina yurmeende, haray wonaa diina criminelyaagal, diina hurmugol, diina tooñugol, tooñugol mo waawata, lorra mo waawi lorrugol, haasoo, aña, tampina, ɓittina. Naa kan diina woni Lislaamu de. Lislaam no yamiri ɓiɓɓe mum ɓen yo ɓe yurmondir hakkunde maɓɓe, julɗo e julɗo ko yo ɓe yurmondir, yo ɓe wallindir, yo ɓe jogondir. Yo taw ko weli oɗa kon, si oɗa heɓi ko welata ɗum, hara ko ɓe fof ko weltori. Si goɗɗo heɓi ko sunini ɗum, tawa ɓe fof hiɓe suni, hiɓe aani, hiɓe maati. Si ɓe waawi ittugol, ɓe itta. Si ɓe waawataa kam, ɓe wallira mo du'a. Si woni hakkunde julɗo e mo wonaa julɗo, haray naa yo julɗo on tooñu on tigi fii mo ɓuri mo doole. Wonaa yo lorru mo. Ɓiɓɓe Aadama ɓe fof ko tedduɓe. Wa laqad karramna bani Aadama. Ko ɓuri teddude noon ko julɓe ɓe. Kala mo bonnaali, o haanaaka letteede. Ko si on tigi bonni, o lette embere bonnere makko nden, fii wota bonnooɓe ɓen ɗuuɗu, fii wota bonnere nden ɗuuɗu. Annden, diina Islaam, woɓɓe goo askintinniiɓe e Lislaam, ɓe tawata ɓerɗe mum yoori, haqqille mum welike, ɓe faami faamuuji bonɗi, piiji ɗin jilɓanii ɓe, hiɓe waɗde piiji hulɓiniiɗi, waɗa atantaaji, wara yimɓe ɓe woña hibba, ɓe tampina yimɓe, ɓe tooña, ɓe waɗa hay huunde, ɓe bonna jawle, ɓe bonna wonkiiji, ɓe hulɓina yimɓe. Ɓee ɗoo, anndon de naa Lislaamu yamiri ɓe ɗum koy. Lislaamu yamiraa ɗum, newnaa ɗum few. Si tawii jihaadi no woodi, no jogii laawi muuɗum, no jogii waqtuuji muuɗum, no jogii yamirooɓe ɗum ɓen, ɓe ndaara ko honɗum haani waɗde, ko honɗum fewndii, ko honɗum ɓuri moƴƴude fewndo ɗoo, ko haɓugol kaa ko heblagol. Annde Lislaam o ko diina wonɗo e nunɗal, diina teddinayɗo fii neɗɗanke fow, yurmeteeɗo. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallama o maaki, o ɓanginani en fii anndingol wonde julɓe ɓen ko yo ɓe jogondir, ko yo ɓe yurmondir, ko yo ɓe wallindir. O maaki, julɓe ɓen fii ka yiɗindirgol ɓe, e ka yurmondirgol ɓe, e ka ɓe jogondirgol, ɓe jokkondira, mo ɓe tambito oya ɓen ko mari feere kon. O maaki no wayi wono ɓanndu neɗɗo gooto. Ɗen anndi ɓanndu neɗɗo gooto on, kala ka goɗɗum heɓi ɓanndu ndun, wonaa ngal teral ɗon tun muusete. Tere ɗen fof ko muusete. E fof ɗe wallay teral ngal muuseede. Si kollun ciɓatun kun ka koyngal, si kun mbuuti, gite ɗen wi'a men ɗaanataako. Hoore nden muusa. Hunduko on inna mi ñaamata. Ko ɓanna o wela, ɓanna no fof no muusa. Mi ko no ko kun kollu no kono hey, hay ka hoore ga no muusa mi. Tere ɗen wallindira. Tere ɗen wiyata, a ɓay ko kollun ko to ko sera ko woni, tertude ko to kanko e muuseni makko. Men ɗo hakkitana men, alaa men, mi fof men golla golle amen. Teral ɓanndu, tere ɓanndu ɗen jaɓataa ɗum. Nelaaɗo maaki julɓen ko nii wayi. Nokku goo o maaki, julɓen no wayi wono maadi. Ɗen anndi maadi ko birikiije wootere wootere mooɓindira e sima e janɗe, ko ɗum hiɓɓindira, koolondiri, jogondiri. Woni miir, tawi so a ari a buɓɓike ko an tampata. Ko birikiire wootere nde ƴettenɗaa, piitanɗaa nde fusa. Ko birikiije ɗuuɗi fof, so a innama e fusude fof, ɗa waawi fusugol ɗe fof. Kono ndi maadi ɗo, so a innama e liɓu ndi, a ñallay koy. Laaɗo maaki julɓen ko ni haani wa'ude, yashuddu ba'duhum ba'dan wa shabbaka bayna asabi'ihi. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray hakkunde julɓe ɓen no haani hara yurmondiral no woodi, wallondiral no woodi. Wota weltor ko siɗɗo maaɗa tampi. Wota weltor ɗum. Kala mo tawata si tawi siɗɗo makko heɓi tampere, heɓi ɓittere, heɓi nawnaare, heɓi lorra, haray ɗum no weli mo ka ɓernde makko, yo ndartu ɓernde makko nde sellaali. Yo ñawnde nde, yo naɓde ka laftaare kisan. Nde sellaali. Si tawi neɗɗo on, so yi siɗɗo makko no heɓi welo welo, jibinaama boobo, heɓi jawdi, heɓi cel, nawno ndikki, e njombi, tawa no weli on tigi, ɗum no welti on tigi, weltini on tigi, moƴƴi. Haray yo anndu himo e jam. Haray ko ɗum ɗo woni haani ko wona hakkunde julɓe ɓen kon, ko yo wallondire. Haray no jeyaa, Islaam holli en wonde yo ittu zakka e jawdi maa ndi, o inni 2,5%, ɗon ittu jonna miskinɓe ɓen. Ko wallitagol. Zakatul fitri muudo ko ittuɗen kon ɗo, ko yaa ƴettu kummaa kun naɓa jonnoyaa o ɗa, ɓay o mara. Allah no waawuno hara en fof ɗen mari, hay gooto hatojinaa e waɗi. Himo waawuno ɗum. Wonaa wonde makko ko mari ko lanni, waɗi si ɓe heɓaali ɓe faɗi. O jarribor marɓe ɓen, aawugol ɓe maraa ɓen takko maɓɓe. Ndaara, si tawii ko o yamiri ɓe kon yo ɓe senndu jawdi maɓɓe ndin, ɓe jonna ɓe ɓe maraara, si ɓe waɗay. Wonaa wonde makko ko mari ko lanni dey, wonen yurmondirɓe, wonen wallondirooɓe e hoore goonga. So a yii siɗɗo maa no waɗa bakkaatu, wota weltor bakkaatu ko o waɗi kon dey. Ahaa, kaari o naati e huunde, kaari heɓi problème. Ah, non, o sikkuno ɗum hewtata. Awa hannde miɗo anndi, si tawi ko problème tun, si ko annde tun, si ko ɗuma tun, ɗum no ɗon hannde. Miɗo yi on no ndaara, miɗo yi gite on no heli, miɗo yi ɗum ɗo, ɗum ɗo. Wota waɗ ɗum. Nelaaɗo maaki, si a waɗii ɗum, an kadi a maayata haa Allah jarribore, an kadi sifa on bakkaatu ɗon, maa sifa on bone ɗon. Yo taw hara sa yiɗi ɗum, hara ya maapi, ya aani. Sa waawi ittugol, itta. Sa waawaa ittugol, ka wona ka ɓernde ma, hara no muusma ka ɓernde ma, no aanin ma. Hara ko ɗum ɗo haani wonde hakkunde julɓe ɓen. Si tawi en wayi nii, en woni konngol gootol. En jaɓi yamirooje wonɓe yeeso men ɓen, hara na hannde ɗo, janngo ɗo, mo bee ko sans, mo bee ko kañum komandi hoore muɗum. Min hakkitande en alaa, na an jonta mi dépense, mi watta ɗum ɗo. Haray moƴƴaali, wonen konngol gootol, wonen yurmondirɓe, wonen wallondirooɓe, e laaɓondiren deedi, mo bee ko yi'i ko nafata kon, eto haa ɗum hewta e yimɓe luttuɓe ɓen. Lorraaji ɗin on tigi eto, ko o mari feere pottingol kon o pottina. Ko o mara feere kon si hewti, hara himo aani, himo maafi. Toroɗen Allah subhanahu wa taala, julɓe ɓe Allah jarribori gereeji ɗin ka leydi muɗum fewndo ɗo. Yo Allahu ñippu ɗin gereeji. Yo Allah fottin hooreeɓe maɓɓe ɓen e hoore goonga. Yo Allah lo'in ayɓe lislaam ɓen. En torike Allah, yo Allah lo'in ayɓe lislaam ɓen. Yo Allah wallu julɓe ɓen e hoore ayɓe maɓɓe ɓen. Yo Allah sembin en. Yo Allah hawtu konngol men ngol e hoore goonga. Yo Allah hawtu konngol men ngol e hoore goonga. Yo Allah ɓeydan en cembe. Yo Allah ɓeydan en pottal. Yo Allah ɓeydan en polgal. Yo Allah okkor en diina laaɓuka. Yo Allah jaɓan en ko rewɗen kon. Torike Allah, yo Allah jaɓan en ko rewɗen kon fof. Faljireeji ko faljuɗen kon, yo Allah yawtan en, o yaafo en. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وزكي أنفسنا وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق. اللهم وحد صفوفهم. اللهم وحد صفوف المسلمين. اللهم قو شوكتهم. اللهم قو شوكتهم. اللهم قو شوكتهم. اللهم رد كيد أعدائهم في نحور أعدائهم. اللهم إنا نزرعك في نحور أعدائنا. اللهم إنا نزرعك في نحور أعدائنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أطفئ النيران التي أشعلت بين المسلمين. اللهم اشف مرضاهم. اللهم ارحم موتاهم. اللهم ارحم موتاهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ول على المسلمين خيارهم وقهم شر شرارهم. اللهم قهم شر شرارهم. اللهم قهم شر شرارهم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وعليكم السلام. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.